jahowa sawodi yaade kameto yaade dede salmina jolam balejo mo jom bakorombal jahawa sawodi yaade kameto yaade dede salmina jolam balejo jom bakorombal sono debbo na maaje ina jolaylana ina mutay luge ina yabay leydi ina werlo kaaje ma debbo lomto jon balejo mo jom bakorombal jahawa sawodi yaade kameto yaade bede salmina jolam balejo jom bakorombal lo sipi gayni o gayni ulla umma koten koten salaki me wawa umma de bele ngasi nyambe kube kullo ko don lekal nokono jahawa sawodi yaade kameto yaade bede salmina jolam balejo jom bakorombal ya Allah watam nyunyu watam metelu polel Mariama mi di way gande juroy ganyeje so dakudi firani mbadi so aylaki mi faytatani no yambuti dambotu keciki wabani jambo jahawa sawodi yaade kameto yaade bede salmina jolam balejo jom bakorombal embada habay bondo ko bondo bondo bi bondo nage bonge ko be ngari mbondi omba daga madira o mangefa leydi omba fero kaje omba ela lede otata jam chaka otaseka mute otaelam jungo tobo jam jole ana wana jolam balejo mo jom bakorombal jahawa sawodi yaade kameto yaade bede salmina jolam balejo jom bakorombal e walla mi di yaade so mi di yaade fotay kumbaru kodo joynatemi kodo keptintemi koto padam worta tegila lelani e walla mi di yaade toroy bellerdi nokkuma ngowami jahawa sawodi yaade kameto yaade bede salmina jolam balejo jom bakorombal eli lela leli lela way lele eli lela way lelu jam lelu mbal jahawa sawodi yaade kameto yaade bede salmina jolam balejo jom bakorombal gubolamen tirndima tirndi jordi waali mboderi ubbilide uɓori liwogu bajo jonnamay badial tufnde yentinamay ceene ndendi sawla faydande maayo bayto fayi ngoral maayo ɓe mbi wonani aysara baako pullo fuuta ngalanka woni debbo saare itti jeddi yeeyi itti jeddi itanimi jeddi naram balejo Mamoudou Sylla jahawa sawodi yaade kameto yaade bede salmina jolam balejo jom bakorombal Mamoudou Sylla kame samba ummo jugilana bay gendoki ɗando kanaka lano mo ɗon ɓuri salanka ɓuri jankalanka ɓuri dulendu ɓuri hendu yawde arnawam looɗo batel jeer hampo sarawa kam jahawa sawodi yaade kameto yaade bede salmina jolam balejo jom bakorombal eliyoy lele jawoylel gara sara be eliyo lele jawoylel gara sara be eliyoy lele jawoylel gara sara be eliyo lele jawoylel gara sara be Allah de ko wale lapi futoro sara be eliyo lele jawoylel gara sara be yo kutankoɓe curien teddini en sara be eliyo lele
lele jawoy lel gara sara bay gede naaɓe curien teddini en sara bay Elio lele jawoy lel gara sara o lel yo giɗam bolle nani sara bay fanay naab nani sara o lel yo jangay naaɓe nani sara bay jañum naab nani sara o lel yo